aya garo o jippi ko wala ma mana sallallahu alaihi wasallam min atasaddugi ala almusrikin li yuslimu naam aya garo o woni sababu mum ko ne laa Allah sallallahu alaihi wasallam wi hay goro sappo kefeo naam wana jabal e goro sappo naam allahi laysa alayka hudaw wana edo ma pewal mabbe di islam wana e ma fabi ko am fabi naam an waddi ma tan ko haade ko ndi wayi do check naam mo haatu ngol haa do check naam am dina ko ya hal ko amma pewal ko minji bas ay gor fewon ta so Allah naam kala wono ne wodi kon pewno naam innama alayka albalagh ta tawaddi ma ti non ne ko amma fewnu de kay bi do fewni fof tan e gor wa fewnu do Allah eyo an non ada hal kule Allah badeni badeni qur'an halat annabi halat sher halat halat tan ton hada naam ko amma fewde Allah minji aha to wala mo feewu so dami ala tege haali atantiya la ko dimay na walakin allah yahdi man yasha'u ka allah feewu so mo haaji feewu de wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum kala ko nafkuro ne mojjere baraji koy mo ngarta na wa ma tunfiquna hoto nakire ibtigha'a wajhi allah subhana abude wa yasa allah na hoto nak kala ne de sen nafba hoto nakir subhana sabu allah wa ma tunfiqu min khairin kala ko nakulo ne mojjere du waffa ileikum jabe don ya kala ko nakulo mojjere ala yomma wa antum na onon la tuzlamuna ungustanta ka ay huule ya lil fuqara ina wadani was alladheena la bain uhsiru fi sabilillah na ngandu da ko dumbude koy mumen ay wa ala jihad e jihad na ay o jippi ko ahl sufah sanda yi ne la Allah sallallahu alaihi wasallam jogino sanda yi temede nay na min al muhajirin ummi ba makka arsadu li ta'allum al qur'an be njodo sala ne la Allah na ala ko jukini do sona jangude na wal khuruj ma salaya so nela do nela konuji be jaha be kabu na da tannaki kab be jewo yaani jawdi be ngala hen hayata ha jodo tan ko jangude na so jaha debi be daw njodo na la stadi una be do katanaani darban dannaade fil ardi li yewoyde ko nyaami be jahaani na yahsabuhum al jahil ne do fuldo so yibe ne mbayni sikkata be agniya akabe aldu tay joomu je rek na nyanti ene yahana yoodi ene joodi ene de ko hay kuda naam ina taaffufi sabu suraade nyaago ta wada ta taarifuhum naam ala andira be simehum maadeji mabbe sa yibe san anda naam la yasaluna an-nasa ilhafa be nyaago ta ko yimbe e komlu go naam ala chatina ala naam abito tan itta dokka joomu kon wi'ata ma addu naam وما تنفقوا من خير كلا كنفقدون مجر فإن الله الله نعم عليم به الله عند نعم جازيد عليه الله ونتبو الذين ينفقون أموالهم نعم بين عندهم لا أن نفق جودي لهم نعم بالليل جمع نعم والنهار أن يلوم نفق أيوة نفق سرا نعم e sunde tawahe goro tinani wa ala aniyatan naam nafta yibbe fo ne dara Allah yibbe falahum naam ajruhum ene wadan ben jobdu men inda rabbihim to jumen naam wala khawfun alayhim kulul ala e bedo naam wala hum wanani be hazanuna e chino naam yama ayo jippi naam abi bakr siddiq radiyallahu anhu aha o meedi o sakkade naam pantene udinare men kedde kanyi fir udinare sappo jamma naam wasakki ujunna di sappo nyalawma wasakki ujunna sappo taw mo suudi wasakki ujunna sappo o ma dangini na won wi ala ko sayyidina ali won nono jogino ko buudi nay don na bu nay dum tan mofti na ala goddum kadi ala der ala boba na he buudo sakki jamma he buudo sakki nyalawma na he buudo sakki hay bortinaani he buudo sakki o mi mena dara na kono wi koy beedo jippi walakin li ibrata bi ummi lafdi la do kuzu sabab o wi teskere na ko kala ba ko be banno ko tan tanel ko be dañi na wana kabbe tan ala ka kala ba na daranga daro wadi be bir noni tan ko be dañi na tege alladheena ya'kuluna ar-riba na be ngandula be ene nyaama riba riba non na ko ziyadatu fil mu'amalati bin nuqud neddo nyamluma ujunere naam sare be jaba ujunere temedar ngi te riba naam wal mad'umati fi qadri naam neddo nyamluma mudo gawri sare be jaba mudo yinifga naam
bubiya seedi ba naam amin adami wala kaadu dum ko taske naam joni non e wa taske ari a dan eyo ha non ganda naam so tawi ko ha mawludi jobata ko ujune temidi alfa wad internet naam yo dum wi seedi ba naam no kesu ji di ha sa yembe ni sa nyammi me tel da sa fedda no la jobata naam so internet daga naam Allah no wanda kalam namu wadi entere kon Allah wanda kalam naam Allah tan wanda kalam naam wanda ka miskin wanda ka gawl wanda ka lab naam kan ko ka go ndas baddo ko wadi ko bonna wana na dum jeemu naam ala kes lamu ala kes net wadja iyo tege bo pulu ko wi ko naam tege gol tan la yaqumuna nyamo be riba naam woy be gummata ko e goble mak naam illa kama yaqumu sawananu ummarto allazi on yatakhabbaruhu mufakkirum ash-shaytanu shaytanan min al-masjid min gum naam ko janoo no wayatani naam so yene le sen ummo no wayatani duumi duumi nan kanko o do nyaamo wuri ba yawmal qiyamati sum ummo ko non ummo naam zalika dum jippori ayyo sayi alla wi jippini dum bi annahum sabu kambe galu e biyanno naam be bi innamal bay'u kay misl riba njeegu kay riba ko goto alla wi ala on pen alla wi ana gon naam ni wa allahu bay'a alla kay dangi njeegu harama riba harmi riba so godum kay wattaano naam alla ene dangi njeegu ene harmi riba wadde hol biyo ko goto naam man ja'ahu mo yettidu mawqidatun o do wa'z min rabbihi ummarabe do mum fantaha woppi nyamde riba falahu ene dagani mo kam ma salafa ko benni kam ko nyamno hen da on kam moddi yo yaadi ya kala ko nyamno e riba ko adire yetene harmi ko nyami yo dole jam na aha non yo hap na yo dokono ko amruhu ya fede mo de illallahi ko ta allah kono wo man aata biya dana harmi na nyami adan rutti kadi watti nyam na ulai ka sabun na be ngoni be jeygo iyo fe na kum kanu en khalidun ko saaso be fiha e jeygo yamhaqullahu riba alla ene mamta barke na riba kala nyamo riba na jawdi mo batta barke abatan iyo arinde ha bo tan do nyabe kefta na wanni na bo tan gujjuna tu na na ko yurbi sadagaati alla non ene beeda gede laabe de ay ko laabi ko alla ne beedo wallahu alla non la yuhibbu ila kulli kaffarin kala jeddo damno wori ba asimin kewdo bakka faadiri nyaamo wori ba alla wi on ko letto naa alladheena aamanu be ngannda ene gowdini alla wa amilu salihati golli golli djum naa wa aqamu salata nyibe julde wa aatu zakata totti asakeede lahum ajruhum be ene jogi jobdu men in darabbihim to joomen naam wa khawfun alayhim kulul ala'im bi walahum wanani kambe hazarun bi tuno naam ya ayyuhal ladina amanu ehe modon gonkin be allah naam ta kullaha dento de allah wazaru ngoppe ma bagiye ko heddi minar riba e riba in kuntum mu'minin naam bayde kon gonkin be allah e gon ngoppe riba naam sabu neddo gonkin de allah wa jam wa taw jamelo de allah naam tare ko gonga o gonginal made ko allah wadi naam aya o jippi ko de riba wiyane harmi naam kambe sahaba be woni hen nyamlunobe ene nyamlirno non naam ene nyamlirno muudo gawri tare yoma muudo e hamdan ko non nyamlirno bi e joni kam tawde harmi e ala sakam mamin jobe kam ko benni ko kam benni no mi ngop alli ko dum kam be do ngop naam kon kebaani taw ko be do ngop naam be muudi dita ngoppe amdo tuuji ayya ali dum wonto naam fa illam tafa'alu sun badani ko biyeden ngam barko fa azanu ngande bi harfin ngande ko walde wallahi ummade allah wa rasuli en laado so tawi on jaban ngande onen allah don kab onen nelaado allah don kab yette cabbi ngaron ya ene gas ngaka sala walamma nazara qalu la yadullana bi harbihi bi ay o jippinde allah yette yette kabbe mon ngaron to bi allah menen kay min ngala dole habde allah ko yidum na wo intutum so on goppi on dutti fala kum ne wodan kam fu usu amwalikum ko e jawdele mon de nyamlun de de kam temedde nyamlun de de kam on keba ko amma ko faworo en ko goppi naam la tazlimuna on toñata naam be yidune wi te toñ naam wala tuzlamuna on toñata ki maana on gustanta wa in kana su usratin fa nawiratun ila maysuratin Mm-hmm.
satawi ko nyamaade naam wa in kana satawi jeegu ngu yene naam ko zuul usratin jom basal naam ko bas ko ma alaay dara ko on jeeyondirta hmm fa nawiratun ku munyantemo naam ila maysaratin wala ila maysuratin hmm aya jen naam o dane fa hmm Munyanam. En jogi gede de mana farila buri hewde baraje farila naam nyamlude dum ko farila naam ya faade wana farila ko ya faade buri hewde baraje ke nyamlude salli gaade ne waqtu yoni naam dum ko farila ko na salli gaade ko adi waqtu buri hewde baraje de wonno badda ko gila badda kim dum ko ma waddi mane badda ya wadde ko waddi dum wadde ko waddaaki dum buri hewde baraaji naa amide hmm ay faril naa tout suba el heewi baraaji naa kono na fele buri hmm de wonno dum waddaaki naa ha tan wela wadi dum non sa wadani sa kefe hmm ayyo dum seft naa ayyo tege wobin wo fil hadis hmm rasul sallallahu alaihi wasallam man anzara mu'siran hmm kala mo munyani basto naam nyamlu da dum munyan da dum aw wudi'a anhu naam walla wallina ga basto walla wada'a anhu wa yafi basto azallahu allah fi zillihi yawma la zilla illa zillahu ma allah nyamlin moy ubri mum naam nyalaw mum ubri ala sona ubri mum sa munyani basto nyamli do munyani dum naam walla ayafi ma dum ma allah nyamline ubri nyalaw ubri ala sona ubri mum bo yawmal qiyamah tege وَتَغُكُلَ يَوْمًا يَلَامُ تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ لَا يَلَامُ مُنْدُتَ دُنْ إِمُمْ فِيُوتُ تَ اللَّهُ يَوْمًا يَلَامُ يَلَامُ مَا أَرَ تَنِ فُوكُ تَ اللَّهُ إِيَّا كُلَ أُنْ كُكَارَ قِيَامَتِ ثُمَّ تُوَفَّى يَوْمَ يَنَهُمْ كُلُّ نَفْسٍ كَلَفِتَانُ مَا كَسَبَتْ كُغُلُّ نَعَمْ فَتَيُكُ جَمْ نِيَا سَتَيُكُ غُدُّ نِيَا نَعَمْ hon kambe la yidra mona be tognataake a ustanta ke mud na beydan da bon a beydan ta ko bon ustana da mud na ala jabata ya ayyuhal ladina amanu ehe modul gombe allah na idha tadayantum satawi on nyamlo diri bi deynin nyamaade ila ajalin fewde ndal musamman innangal gannangal allah yifaktu buhu binde na binde du ya saka jogi bide na nadari nyamdi may mara kaal don ko taati o yobata binde na kaay nyamdi may am sabba nangam o yobata ko sabba nyalawma sabba nangam wala an do bidi windar non ala kanko o windata ana windata na buri ko faktu buhu binde ko ya noddu go wana jom bidi windar na wana an nyamdi do windata sabu ene wada joomi na goddo mo wana jom bitik wana nyamdi na ko walja tubu yo windo bayina kum hakkune mon kaati bul bindewo bil adle non dal na neddo non dudo ara winda na ko winda kaal saw beeda ta ko ustata na ko beeda la jangal ustara la jangal na wala ya abahu rasul hoto salo kaati bul bindowo an yaktuba ne winda na so noddama yo ara winda yo windo ayya kama allahu allahu na allah andinira fana ko jangudo na ha o wawi windu kan kon horo dawdu na so himbe mi ma ara windan min ka ala wawi ala binda na do wi mi wawa ayya en ka yo ko burda tege fal yaktubu yo windu kono somo winda wali yumlil yo fid alladhi on alayhi alhaq mo ganda dewete do nyamande o ko on halata na o daro e bitike kanko deweteedo nyamaade o jom bitike on heedi naam o mo heedi bindowo daro naam o wi min de mi nyamlima e alaji saada pakken biskit naam ko nagas jarata naam alaji saada heedi o yewana yimbe naam min kaadi non ko so lewru maayi mbol yo bam yalama aset naam garo do min kaadi jobdi naam o winda o ya eyo ona ko kayro tege ona jibota ko de yewa kono so tabi kanko windi joni so windi pakara didi biski mbawda hen so windi sa yobbi mo windi o windi a yobani ko mbawda e makko tege ko goddo windata
waliyattaqillaha kanko bindowo on walla kanko pidowo o yo hul Allah rabbahu jom makko sumu fida naam wala yabkhathu ru'usu minhu e hakke o sey'en hay hunde ru'usu ne da yo hal ko rewete ko hala bindo winde naam wana habe ja galle mabbe winde ala wana hawa ya jom bidig winda ala ko don o winda kayitaji tati kanko bindo o o totta jom bidig o kayit o heba kayit o totta jeete nyamaade kayit naam kee ni Allah mi en badir ibani non ko en ngopi mi mi ibani ko en ngopi so ana ju hesaji ayatu jom winda walla winda ana yi anda bindu la wa windude ana anda ko winda winda ko wela so ko mbada mu sa re mi wax dum nyamida nan bodo windi mi do windi kay sa windi kay ko belda bindata dal seeda dal seeda fa sere jabara an windi ko kake ma ara wax nyamada kad binda ana fay sirat naam bay hol nak naam goddo windata an deweter nyamande kala iyo fa in kana alladhi alayhi nabusafiham naam fa tawi deweteedo nyamande o ko daay aw da'ifan walla ko lodo ko cukolel wawa halbe hadde o naam walla ko neejo sen haala wonta ko sinnyude naam aw la tadiu an yumilla huwa walla kanko hore makko o hattanaani fidde sabo waasde mo nande demdal naam bindo o bindo o naam ko jolf kanko ko haa pura waa wolof jom bidi go ko jolf o waawa wolof ala sabu warno way naam fa halta fular kay tawde bindo o nanata kadi jom bidi nanata naam ala halta ko nanete ko iyo ko man jum lil waliyuhu yo abbe ba makko wala wasiyu makko wala mini ko daro tawa nanana wolof naam o halana dum fular halana bindo o wolof jom bidi go heedo naam bil adli enunda son ngayni wastashiru chenne sahidaini sedeji didi mirri jali ko wana winde tan de ye ala to windama o windat sedeji didi ndaro di winde tende kala e wolof kala e pular wande o ene rewami chapande jeedi naam o hala e wolof jom bidigo heedo o hala e wolof bindo o heedo naam winda ene sedeji ene ndari kedo den gasa winde naam okki da ene jiwoyo taw kadi ko helli faa naam taw kadi ko juulde taw kadi ko rimbe taw kadi wana nyaago to naam fi mi nyaago to wonta sed kalis wonta tege sabu sira so way damina de hen naam o haara fena do rokke sabu wi da so wonti jom to sefa aha fa in lam yakuna rajulayn fa tawise di ngona war kon kama danyede worbe dido farajulun ko gorko goto wam atane rewbe dido benda naam tar dawna be mel dum mina sodati sedi be mel dum to fande sedi naam be dum jini mu en be dum nun tam naam yo tege hol ko wede te rewbe dido o wi sabu anta dilla so tawi majji ihdahuma goto de kambe rewbe so hen goto yejjiti fatu zakira sittina ihdahuma goto mabbe cifton o sittina al ukhra goto yejjiti wadira rewbe dido be wadira rewbe dido so o yejjiti mo yejjita o sittina o ya ayya wala ya abahu tasala as-suhada usedeji dine ko bi chala ida ma du usebe naddama be ngadda naddama be garbe cetto na o to chala be ngarta ayya wala tasamu allawi hoto chakte an taktubuhu ne bindoton sedam faagungu wala chakte onon ne na foti non ko sede se ko sagiran ko sera aw kabiran wala ko hewi na foti ko seda nyamla foti ko hewi nyamla ko to chakte minde tan ila ajlihi ha waqtu la jamu zalikum ay minde de allawi aqsadu dum buri non dudi indallahi ta'ala na ko adwa mu dum buri wawde sembindi bi shahadati wala de sedam faaga so binda dum kadi ko sembinde sede ada sede hunde hunde kadi winda sa hadi ko winda dum kadi burata wallude ayyo wa adana buri ballade kadi Allah tartabude on cikkita ko e hagge he naam dum buri ballade kadi de on cikkita ko e ladal he illa an takuna so wana non jeegungu yanati jaratan ko julago hadiratan tawna so wana non taw naam ka chop jungu jungu naam on to diruna ha baynakum on jira hakkune modon nda yeyam nda dum falaysa alaykum junahun ala emon bakkar kam allah taktubu ha ne ba sofun windu kono no ashidu no cede nda bayatum so jeyndiri jumbo jum senu
sabi jompiri da teme dere ya pakke sugar naam yo sedde dar sedde ko sedde yo bi mo koy naam ko to pakke sugar ndiha hasi winda ka muti naam kono no yo sedde ndaro non fu anka adwa ya jombi an ana je to pakke sugar nyende ayoban ala mi yobi ala mi ayoban holde ni da do bodi windi ayoban naam ene wada nyane kala so ada huune mi yoba jombiri ye iya satti naam no wadde ko seeda ko seeda no wonno so yoy ban tabira ala ngam yobi mo kare kare tawa sa no di tan abla mboy di tawa naam mama labi na tawa sante nodde naam no way aha nyande kikide takku sa ala ngummi jamaado naam ara faari galle mo ayobi do pakke sugar mi ngam minda naam min sa du ala non mbat so dum ayo banta ayo lambaw da ya allahi wasidu idha tabaya'tum chenne so on jeyngiri wala yudar katibun wala sahidun wala yudar fasalorle katibun bindo o lorle wala sahidun sede on hasalorle ala o lorude bene ko halde ko wana gonga an chonnodo on ngula ko winda ko allor li bindo ngula ko winda ko allor li sed allimi hor sed o lorle ko to masalan bindo o lorle acce to bindi ko do dum tabita aso ndo hor wul sa wuli na adan to tampe ko in tafa'alu allawi so on badi ko kada don ko fa innahu gande dum fusubun ko yaltude otare biko wonande on wattaqullaha qule allah ko jemira don badon ko kada don ko goppon ko yallimukumullahu allah ene jangina on maslahaji dineji mo wallahu allah non bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandu ko in kuntum so tawi allah timane nyamlo ndirtande ala safarin koy andal gonno don na jaadon hayde togo ala pani kalis na minne mi ala kalis ada min bodo jogi an ada pani naam edon jaha walan tajidu on dañani kaati ban bindow ko non tan dido on nyamlondiri o yi faru honum ko jukun bortu martal ma say go totta wana jukunde akone mo naam jukune ne mak buuda tun kede tamete wana hanje to mi tottuma ala tottan mo o tottuma ko nyamlan mako totta mo jukunde naam jukunde non budata nyamade ñamade buru sa jugundi naam so neddo ñamle mu ujunere tottataama ko ganda so tawi yeyama heb ujunaaji tati dum o jogoto naam kanko no dañe do fawi sa yobano yeey o yiten kal mo ko heddo tottuma naam kono sa tottimo o may dawma ujunere tottimo jara temdere ko wada mo toro electronic ma jawon kon jogo wada dum naam fataama ko ko foore o jaggo dum eya dum on jugundi kono non so dum wadani fa in amina ba'dukum ba'dan so yoga mon yo koli ma yoga en pani togo ay mi holi ma me nyamlima en badani ay adjumbi ada ala problem jogo rek naam fali addi lati tumin amanatahu fali yuaddi yo tottu allazi on uutumina mo ganda ko kwalaado o kwalaado nyamande o kwalaado mi holi ma me nyamlima anne tottu amanatahu yo kanyo tottu walaade sen do holi ma ko anne so yonti naa mi sokraani ala problem an kiya tan sande so yonti hor jam tege wala yattaqillaha yuhu rabbuhu jomak allahi wala taktumu shahadata onon seedeji so on noddama yo on gaddu seedam faa fuude hor min de mi anda min de dal min tan jeewé tan min de mi anda alanda message neddo ne senne wada problem tan chalada haalata no gonga tan ha wona tan ya jeewé tan dal hakku mu jeewé tan ya seeda haa won tan dum bol min de jarani haal ala koy haalde eyya anta haalata naam arka seedi seet eyya wa man yaktumha allawi kalamu suudi sedan faa fa innahu ankam asimun bakkodini qalbuhu berdemu on berdemu bakkodini naam fali mu wiide qalbuhu berde makko o wi ne sallallahu alaihi wasallam wi berde woni suldanul aadai persida ter naam ko berde naam idha salaha salaha al jasad kulluhu naam so tawi ɓernde moƴƴi ɓanndu fof moƴƴi so ɓernde foni ala ko feewe ma heewi dal ɗum noon o wi ɓernde mabbo ko ɗin ɓernde mabbo ko ɗin a ngannda ko mawrane naam yo ɓernde kay naam ɓernde woni neɗɗo so moƴƴi naam alhaali ma ne moƴƴi so boni alhaali ma feewa naam wallahu allah noon bima taamaluna fo ngolloton alimum ko ganduɗa fa alayhi shay'un minhu naam e hunde suudata fen allah lillahi ko allah tan jeyi ma fi samawati ko woni asamanu jo ma fi lardi fo woni leydi naam ko allah jeyi ko in tubdu so on peññini naam ma fi anfusikum ko woni nder mon to bange bonande naam bonandeji ɗi baɗɗole ɓerɗe mon ɗi
son fuudi di der wala on pennini der aw tukhuhu wala on fuudi on pennina yuhasibukum bihi allah ma allah hasbuhu yawm qiyamati la umadar bonande ne badda e berne ma ayaltinani bowal te bonande wonnode e berne ma ngeltinda bowal ko fof ne daranga ma allah ibn bowal holluma ko badda der yaltade e ko banada der yalti fof bowal ya on ne si on kanata wala ben kay yalla na on kay fa yaghfiru liman yasha'u alla non ne ya fo mo wala ya fat na wayu'adhibu man yasha'u kuma la yakhri mo haaji lepp na wallahu la amda alla non ala kulli shay'in kalahu la gafiru bokatan amana ar-rasul ne la alla gom dini bima unzira ilayhi ko jippina e makko bi umarade jom makko ne la alla de gom dini qur'an na wal mu'minuna julde ne kayne gom dini qur'an kullun julbe be na ne la do kambe pop na amana billahi be gom dini alla wa malaikati be malaikaji alla be gom dini na kutubihi jafte alla be gom dini wa rusulihi ne la be alla be pop be bi be gom na bi min allah no min min cerda sa bayna ahadin hakunde hay goto me rusule ne la na min cerda o kuli o kuyo iya tege fofo fo na ay goto min jadda sa gondi o ayeddi o tan na danda fofo ayeddi fofo goto na a gonde fofo tan wala jadda fofo ngona kefe na gondi na dum jadda dum atam wonde bon na wa qalu bi sami'na min al-kayminnani ko min jamira yo min bat min nani nan e jabgol wa adana min doftima jon non alla e min nyaago ma ufrana ka kafrangal ma rabbana jomi amen wa ilayka ko fewde ma al-masir wa nurtar min mayi ko to ma min pass walamma nazalatil ayatu qablaha aya gadi do dum ko alla wi naam sa mi jima ko boni ayaltinani ma alla habru dum yobal qiyamati sa yaltini bawal ma alla habru dum yobal qiyamati kambe julbe de do guldisi nela alla sallallahu alaihi wasallam en bi an alla nela dum min kacci kanu ma raw nedo kan ko ma wada kum ko boni kono mi hay mi jido ko boni tan ma yiye ma walle naam te wallu min dum yo dum kan yo naam dum yo istiyori allahi la yukallifu allah nafsan illa wus'aha naam Allah wi defata fitanu so wana ko wawi Allah wi defata fitanu illa wus'aha so wana ko de hatanu ko heddi ko naam ko ko wada tan bismillah ma kasaba ene wodo ni fitanu do kala ko golli to bangi moddere naam ko alaiha indu windane maktasabar ko faggiti e bonande naam kala ko ni golli e bonande windane naam kono ko ni miji Allah mi yafi faami di tege sa miji mako boni a wadani Allah yafo naam sa golli windane tege ko fi wana dum moddere naam wala yu akhadhu ahadun bi dhanbi ahadin hay goto nangirtaake bakkar go wala bi malam yaksibuhu wana ko neddo gollaade kadi nangirtaake mimma waswas bihi nafsuhu ko fitado ko miji tan ko mo winnata naam ko ma wad so non mi jabani on wala ne bi rabbana ndur e odo duwa bi rabbana joomi amen la tu'akhidna hoto nangir min lefte inna sina sumin jejjiti aw aqta'na wala sumin gofi sumin gofi tinno hoto jeggirmi te be irri allah ko wi ko wadi kono no be kala kat rabbana joomi amen wala tahmil alayna isran hoto ron e amen tejjen ma hamaltahu hono no ndondirno da dum alal ladina ben min qablina adibe min andi bani isra'il en sen tubanno kanen bartoton kala hen tubo o mama yalla dama tubo wuro so tabi kan asakal mabbe ndu ko rubul mali naybal jawti fecce jawda fecce nay en fecce yen asakal so tabi so yen en tonton ma ko ma njuda do don seke bara bi bisat kabe ko non wonno sari ma so sabe yene chumtu joomu tan na ma tale tale tan na yene non ko diyam tan bicira ya non rabbana joomi amen wala tuhammilna wa tafaw min ma la daqata lana bihi ko ganda hakkan alana min e mudum wa afu anna ya fon mamtan min bakatuji amen wa ghafir lana jafuda amen warhamna joomoda amen anta maulana an woni khalifa amen fansurna wallumi ala alqawmi edo yimbe alkafirin hefele namatil hujjati wal ghalabati fi qitalihim sumin kalamak rabbi ya allah rukmin fuqa
bindol bodewol bindagol sabune ko do nyojjata sa nyojji e gayni hankanti anati ko jeli fo keba njeba no beldada njeba do beldada tawa Allah hay cedele gote.